fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni takkusana yoni to beeɗinaɓe to rindiaw to jooke to silla to wolumanere woluma hatar to nere yel kon takkusan juula ha e nder galle ceerno ñokkana djiby seydi to Sinthiou Boumaka ha to galle ceerno Ousmane Mamadou Demba Ba to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Sidi Wula Salem ko jaagoɗɗo kanko di woni joguiɗo konngol laamu o holliri tigui wonde o yeddi ha sori ladde haalaluji kaliteɗi e oɗo saaha joni wonde e ɓoyata ma laabi udde ma kadi école aji udde bone coronavirus o holliri tigui on kabaru wodani to leydi Mali découpage kesso découpage régional woni tigui tadgol région ngaji keesi e oɗo saaha joni leydi Mali wonti nogas région caggal nde wonno sappo joyi oɗo saaha joni ko région ngaji nogas to leydi Sénégal ma en kaale bilan toskede tigui bilan covid 19 ngabbe e ñalawma hande o no feewi ma en ketto hen cimtol meɗen to leydi Niger ko alkamisa hande o woni obsèque officiel ko fate jaltunugol aduna Mamadou Touré ko Mamadou Tandia mennoɗo wonde hoorejo leydi ɗi obsèque makko ko ñalawma hande o ɓatte to paɗe présidentiel caggal ɗum o wirnoye to wuuro mabɓe to wiyete Mayne Sorena o to leydi Burkina Faso aɗa ko marka Christian Kabouré hoorejo leydi ndi ƴamtannoɗo deuxiéme mandat mum heeɓi polgude le premier tour sumgoje mabɓe bannori ñande aleda ɓennuɗo o to leydi Tchad to Boko Haram waɗi jangu mum musngu e lana ndiwa lana ndiyam taw ko jollunoka dadiɓe leydi ndi ko famdi kala dadiɓe nayo mbasi hen pittari men fodde sappo e jeegom o mbarmi hen to leydi Soudan ko jaltugol aduna Sadek Al Ahmadi gonnoɗo men ɗo wonde hoto jagorɗe leydi ndi ko kuri coronavirus yoɓi fittade makko kabaruji men joolam jaɓiri taw kabaruji dottaɗi woni en bref ma en jaaha to leydi Chine to dowlaji dentuɗe Amérique to Dubaï to Turque to Corée du Sud to leydi Iran ha to Argentine bisimilla mone ketti hotondirte joni jañuɗen dañani mi hotay labende wellani kadi jillam leedi kadam yewama dañani mi rutto labende wellani jillam leedi jinnobam jaaki dañani mi hotan dañani mi hota ko batake ngala lahtete ko biteɗo Jibrilu Ñanga ɓurnoɗo andirede Jibrilu Penda jeyaɗo ton to leydi Mali taw jeeya koye Jombok cuuɗi men to wiyete Tintila ɗon ɗo Tintila ɗo ɓurno andirede ɗon ko Jibrilu Penda kono kayitaji makko woni hen ko Jibrilu Ñanga ɗanndugal makko gadingal wo dañino ƴiwde ɗon ɗo Bamako fade ton to Congo Pointe Noire wonno ko 1999 ko nden waɗɗannino ha yetti hitande ujunnaji e jeegom woni 2006 ko nden wo dañño artoto leydi Mali o woni ɗon ha hitande ujunnaji e jeetati woni 2008 ko nden wo iwi ɗon wo rutti ɗanndugal makko ɗimmala nde wo ari ha to Cotonou woni leydi Benin caggal on ko ɗon wo iwi ngam yidde faade Nigéria guila nden noon haɗo ɗo gonɗen hay goto nananimo hay goto yiyanimo ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen yimɓeɓe kala haqqillaji men ene ketti e makko siftinde on o wiyete ko Jibrilu Ñanga o ɓuuri andirede ko Jibrilu Penda nene makko wiyete ko Penda Yero ba makko wiyete ko Mamma Thiali Ñanga ɓe jeeya ko toon to Jombok wuro wiyetengo Tintila ko jol dow no feewi o wona boɗejo o wona ɓalejo kono kadi ko kewɗo wadde kufuna e hoore kala jiiɗo neɗɗo ciforiɗo dani hen yo jokkodir e ngel ɗo hen noddirguel woni 00 223 83 20 22 45 woni 00 223 83 20 22 45 notatama ko Diaw Mamadou Diaw gonowo to Congo taweteɗo hande to leydi Mali walla mbaɗa 00 223 63 02 21 60 woni 00 223 63 02 21 60
mototoma ko biteɗo Saydou Sarr taweteɗo toon to Bamako woni leydi Mali taw yettindo hen ɓattaki o ko Diaw Mamadou Diaw goto e musidɓe makko sirti noon o jeeya ko toon to leydi Mali nokku biteɗo Jomboko e tawi e nder région mo Kaay taw koye wuuro wiyetego Tintila woni inde makko Djibrilo Niang ɓuuri andirede ko Djibrilo Penda nene makko Penda Yero bammakko ko Mamma Thiali Niang o yaltino hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi woni 1999 ko nden wo ɗanino ɗannungal makko gadi ngal toon to Congo hitande ujunere ɗiɗi jeegom woni 2006 o artino ha toon to Bamako gila hitande ujunere ɗiɗi jeetati woni 2008 o ruttino ha ɗo Cotonou ɗo ɗon o yinno faade to Nigéria gilden haɗo ɗo gonɗen o yiyaka taw kala jiiɗo yo jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe yo Allah hollita Bela mi dangi bela mi himdana bela mi jokkay bela ayo bela mi dangi bela Docteur Djibiso safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen Docteur Djibiso wittiyanke yoga e ñabbuji comotoɗe e nder ɓalli ha yetto ƴiƴam ko ɗum jeeyi sababu Docteur Djibiso ene ɓuura ɓattitade yimɓeɓe kala saaha Docteur Djibiso kumpitiɗo yoga e ñabbuji biteɗi prostate hernie fibron kyste kono kadi estomac nonne kadi neɗɗo ɓuutowa heewa donc ɗo ɓesnude gonduɗo e hémorroïde reedu yororo neɗɗo kadi gonduɗo e rewam Docteur Djibiso dañi siroji taw ko beɓɗi yarde ɗi noon yoga e majji mbaɗana ɗum ko ɓen yimɓe ustorade goram e tenti kadi e ɓen yimɓe ronkuɓe ɓesnude koyɗe musoje deedi musoji poode Docteur Djibiso ene jogui hen wittoji ɗi waɗi ha heeɓi en humpito sa yiiɗi andude saaha mo gonɗen Docteur Djibiso to tawete so tawi ari ha to région mo Tambacounda cuuɗi meɗen Kidira sara juma mawɗo mo Kidira Docteur Djibiso oɗo ñalawma hande ene tawe ɗona so tawi ari ha to Barkewi noon woɗɗani Wali Jantan pharmacie Docteur Djibiso ne tawe ɗon sa ewi Matam aɗa fayi Wourossogui sara garas mo Wourossogui so tawi ha ɗon ma tawɗon Makka Banna ɗonne kadi pharmacie Docteur Djibiso ene tawe ɗona so tawi ari ha to Dakar lamorgo leydi Sénégal legal biyetengal Kirmasa sa ƴetti bis a wiɗum are Tampa faade Pona nonne kadi ma tawɗon Baba Dia ko on halfina pharmacie Docteur Djibiso sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 70 numéro makko leydi Mali on woni WhatsApp makko 00223 70 85 72 47 walla mbaɗa 77 341 96 51 mbadden dando faade Docteur Djibiso Docteur kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni alkamisa nogas jeegom lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulare sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puddorɗen jagorɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri alarba hanki o wonde e nder leydi Mauritanie caggal nde holki so waɗa ko capanɗe joyi e tato neɗɗo fi tawat e jaati ko fiɗaɓe kamɓe capanɗe joyi ɓe foof capanɗe joyi e tato fiɗaɓe kala ko nder wuuro Nouakchott ngo e nder wuuro Nouakchott ngo kadi teska e oɗo saaha joni ko leggal Tafregas ene kañum ɓuuri wawde memede ñalawma hanki o nder leggal Tafregas ene kono gas en jeetato neɗɗo fiɗa toon arafat ko yimɓe joyo legal tayaret ko yimɓe jeeɗiɗo Liksar ko yimɓe nayo Toujinin ko yimɓe nayo Elmina ko neɗɗo goto Riyad ko neɗɗo goto Darnayim ko yimɓe ɗiɗo Sebha ko neɗɗo goto nder ɓe cellano ɓe kadi hen yimɓe sappo hin yimɓe sappo
kepti cellal mumen hano hannirtini yimɓe ɗiɗo kadi kawrela dialla e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene yaara ujunnaje 7,4 mo winditiɓe doggol corona hen ujunnaje 7,6 mo kepti cellal mumen hano hannirtini 1,7 neɗɗo kawri hen ladial e oɗo saaha joni ko 4 no gasi jeenoy keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula Salem ko jagorɗo e nder leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde kanko kadi woni kalfinaɗo konngol woni porte parole du gouvernement o holliri tigui e nder haalande makko wonde o yeddi ha soori ladde konngudi cartoɗi e oɗo saaha kala kalateɗi nder leydi Mauritanie ko wiyete kay wonde ɓoyata ma laamu ngu uddu keeri ma laamu ngu kadi uddu jangara hakko dartina yahgara hakkude région ngaji e hakkude guure kala ma école aji udde ɗin haaluji fuu ne kaale e oɗo saaha kala nder leydi Mauritanie o yeddi ɗum ha soori ladde noon o holliri tigui wonde laamu ngu ala e oɗo saaha joni gondona miijo laamu ngu kay erago wanno faade ɓesgu leydi ndi kala ko nde yimɓe tinnoto no fewi mbatta hakkillaji ko wiyete tigui les gestes barrière guila kay toppitade ko fate wadde cuumorɗe e kala sahaji ha tengti noon e yahoɓe nokkuji dendadi ko wayno nokkuji public ko wayno jeehe e ko wayno école aji ha ko wayno joloɓe bus auto ji transport ɓen foof e yimɓe kala saaha kadi coodorade sabunde calade kadi ɓuñodirde e yoga e nokkuji ɗum woni ko laamu ngu namdi yimɓeɓe e oɗo saaha joni kono laamu ngu kay miijaki e oɗo saaha joni uddude keeri mum saka wiide ne udda école aji ɗum noon wona haalluji ɗi wona haalluji gonɗiɗi e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie ha joni keddorɗen monsieur Ismaila Wula Cheikh Ahmed ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leydi Mauritanie e leyɗele goɗɗe o hirdi ñalawma hanki o nder Nouakchott o yaɓini to ñaame noon yawima toon ko tawtoriyede batu noon taw ko batu pelle renduɓe batu ɓeɗon jagorɗe affaires étrangères woni ministre des affaires étrangères jeeyaɓe leydi taw ko leyɗele renduɓe nde ɗo fedde witende fedde islamique ko kañumen mbaɗata ngun batu noon koto ñaame lamorgo leydi Nigéria batu ngu joɗoto ko nguɗo batu noon waɗata batu 49 ɓiwol lawol keɓe ñooɗo jonde mbaɗe ni ko ñalawma aljuma janggo no gasi 7 jolol wonata jonde batu ngu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamedou Ahmedou Haïda ko ministre de l'équipement de transport leydi Mauritanie alarba hanki o waɗi inauguré woni tigui uddidde lawol goudron kesol pewnugol hakkude to wiyete Basikounu e arrondissement fasalanere noon ko ya programme noon ko commémoratif 60e anniversaire manditare leydi Mauritanie ko hen golle ɗe jiya gollo lawol noon addan guure kewɗe tawateɗe nder ndel lokojere ma addan ɗen guure kewɗe e oɗo saaha joni lobbitinade ɗum noon lawol ngol noon hollirama tigui ko lawol garɗo no fewi e gollona lawol goudron pewnugol kadi hollirama ngol waɗi pomuji tokosi woni gudde mawɗe tawa kadi ko dijje toɓoji mbawata rewde hen fodde nogas e 7 pont tokos woni wuddere ne waɗa e gollona lawol Cheikh Wula Bouya on ko maire commune fasalane e holliri tigui hen weltare makko mawde no fewi saabu o holliri gollol lawol ene waɗi tigui ɓamtare mawde no fewi wonande commune makko saabu kayma commune o nattu lobbinade e oɗo saaha joni gollona lawol kadi so gollol lawol pewnugol kadi ma addan kadi nokkuji kewɗi ya garta ha doga e keeri guure taweteɗe keeri hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali leydi tawtora cérémonie o noon ministre de l'habitat de l'urbanisme wondude e walimo hoddel sharqi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie jiyan ha to Kahedi Aliou Samba Ndiaye ko PDG woni président directeur général établissement woni usine établissement biteɗo agro industriel de Kahedi o ardi to noon usine aji ɗiɗi taw ko usine uji duttoji maaro hen usine goto wiyete ko agro industriel de Kahedi on usine noon duttowo maaro kala ñalawma jogui hattane kala ñalawma duttude ha 32 tonnes société goɗɗo o noon illa usine goɗɗo o inde ɗum ko industrie de riidi gorgol on ko usine tokoso ne jogui hattane kala ñalawma duttude ha tonnuji 7 maaro o joddima noon e jaydiyankoɓe jayde witende kalam nder leydi Mauritanie ɓe namdinoma noon ko fate caɗele remoɓe jogui e oɗo saaha joni e nder kay haydi o holliri noon remoɓe ka haydi ne jogui caɗele mawde no fewi saabu e oɗo saaha tan mo kalten e saaha moɓe goni e campagne ko fate campagne agricole te saaha kadi campagne ndungu o holliri tigui remoɓe ka haydi ko remoɓe maaro ne jogui machine aji 4 moto pompe oji 4 e oɗo saaha joni koko paani o holliri noon e nder haalade makko wonde
joggi 1977 faade ñalawma hande holorim haydara ala ko ƴellitin walla ko ɓeydi e ko fati e boowal taw ko périmètre agricole demeteɗo e nder leydi e nder kay hayɗin saabu tawto no maaro remete hen o holliri tigui périmètre badnoɗo aménagé guila 1977 ha joni haydara ala ko ɓeydi hen o holliri so rokki yeru nokku to wiyete guesa to ɓe mbiyata PPG numéro 2 on ko ujunnaje 3 hectares e nder ɗin ujunnaje 3 hectares ko hen ujunnaje 10 hectares tan kañum waɗa mise en valeur woni tigui ɗen gollete oɗo saaha joni ujunnaje ɗiɗi keddiɗe kala gollaka e oɗo saaha o holliri kadi remoɓeɓe mbaɗaka assistance haydara saabu e kala saaha eɓe jogo panuji taw ko en plein campagne ɓe jogo hen caɗele mawɗe no fewi yidde makko noon ko yo laamu ngu waɗa aménagé ujunnaje 2 hectares taw ko nokku to PPG de o wawa tigui waɗede aménagé en wawa gollede o holliri noon so ɗin ujunnaje 2 hectares so pewnama ma ɗum ustu no fewi wasam gollalgu sukaɓe ka haydi tawteɓe e nder wuuro ka haydi e falle nde kala o jogui kadi o holliri kadi wonde oɗo saaha joni holliri ka haydi ne jogui ko haydi kadi jogui ladde jogui tigui kolali goɗɗe poɗɗe remede maaro tawa jiida e PPG a o e PPG d o holliri tigui wonde ɓe jogui kolali goɗɗe tawa poɗɗe remede maaro ko wayno to ɓe mbiyata wam e to ɓe mbiyata guirat e to ɓe mbiyata wandama foof ko nokkuji bawɗi remede poɗɗi fewnede tawa kadi ko nokkuji jimɗi e maayo ngo so remama ma yimɓeɓe mbawa hutorade ɗum hano hannirta ni wawa tigui ƴellidde ndema liworo kay haydi ngo wawa kadi ustude wasam gollagu ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar so numima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paadena wuro witengo mini mankanda tawte ko nder cercle bankas e nder région mo Mopti ene tawe e nder hakkunde leydi Mali ko janguji ɗiɗi mbaɗi toon noon janguji deggodirɗi hen jangu goto wanno tigui ko ñande altine ɓennuɗo jangu gongu ngu waɗi ko ñande talata no janggu mum ni ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi noon kañumen jani e wuuro ngo ɓe mbari ko famde kala yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen yimɓe hewɓe noon kolori bilan ɓurɗo yaaje kay ko yimɓe jeeɗiɗo mbasi toon fittani mum jayde RFI noon jokkodirino kay yiɗino jokkodirde dadiɓe faama woni forces armées tawateɓe toon ɓe jiiɗino kadi jokkodirde e ministre des affaires ministre de la défense mo leydi Mali kono ɓe kollori haydara ala koɓe keeɓi hen hewɓe kollori noon hewɓe kadi kollori nde wuuro ngo yanade militaire uji ɗi noddama kono hay goto notaki hen ñande altine nde ñande talata foof hay militaire goto arani toon ma ñande alarba subaka ko nden tigui militaire uji ɗi mbawi arde toon ɓe kollori hen mette mabɓe no fewi noon ɓe hewɓe kadi yimɓe hewɓe jeeyaɓe wuuro ngo e oɗo saaha joni ko dogɓe nen lomorti guure takkiɗe ngoɗon wuuro ha ɗo noon hay fedde wotere fedde seɓitinde ala taw yeetiɓe nguɗon jangu hewɓe kadi kollori wonde nguɗo jangu ne cikki tigui ko jangu joftigu sako jangu joftigu saabu kay ko adi nguɗo jangu e mayirɗe lewru maydu ndu e mayirɗi muɗum holloram tigui nguuro taw ko wuuro wiyetengo wuuro fulɓe wiyetengo libbe ngo wuuro fulɓe yananoma ko fodde yimɓe nogas mbasino hen pittal men taw foof ko fulɓe kañumen kadi jawdele mumen mbara yoga e koɗande mumen duppa e oɗo saaha joni ne sikka tigui nguɗon jangu ya taw wona jangu joftigu ha joni kabaruji men e nder leydi Mali waɗno ko leydi Mali waɗi ko wiyete découpage régional woni tigui ɓe kesditini région ngaji ɓe ɓeydi région ngaji adon leydi Mali joguino ko sappo e joyi région e oɗo saaha joni noon wonti région ngaji nogas malinaɓe hewɓe noon e oɗo saaha joni beltaki kay e ardiɓe ardinaɓe e oɗo saaha joni ɗiɗon région ngaji subaɓe ne mbaɗa gouverneur uji saabu kay ɓe kollori e nder région ngaji nogas ke leydi Mali ni jogui e oɗo saaha joni hen sappo e tati région ko ardiɓe taw ko dadiɓe ɓattiɓe colonel Assimi Koïta gonɗo cukko hoorejo leydi ndi ko yimɓe muma gaddana ɗiɗon nokkuji nde Mali joguino sappo e joyi région nde ɓe kollori hen région ngaji joyi tan woni ko militaire uji gonno gouverneur uji mum e région ngaji sappo keddinoɗi ɗi kala e gan sanga ko civil en kañumen gonno ɓeɗon gouverneur uji e nder ɗum noon yimɓe hewɓe noon représentant yimɓe hewɓe noon kollori tigui wonde ha tengti noon tawa kadi ko yimɓe ɓattiɓe colonel Assimi Koïta ɓe kollori tigui wonde Assimi Koïta suɓoraki militaire uji ardini ɗumen e oɗo saaha joni ɗo région ngaji wona kay sababude ɓattiɓe ɗum walla ko koreji men ala o suɓiri ɓen kay taw ko stratégie kesso woni feere hesande ɓe ƴetti kay gam ɓeydude nden ka e kisal en artirde nden ka e kisal e nder yoga e région ngaji e nder leydi Mali kala ha joni leydi Mali keddoɗen ñande altine no gas tati jolala gonɗen du pelle ɗiɗi hujji hedde guiɗi hujji kintoɓe taw ko renoɓe kasoji e nder leydi Mali
koli ɓe bindi ɓatake mabɓe ɓe mbaɗi taw ko metake préavis wonde hodude tigi so hujjaji mabɓe joltaka ɗo ha e nden koɓe nattoɓe e tikkere hofgo juuɗe ɓatake o noon ɓe joƴƴini ɗum to bureau Harouna Touré noon kañum woni ministre des fonctions publiques préavis de grève o noon ko hollirde kay so tawi haaju mabɓe kumtaki ɗo ha ñande 14 lewru décembre koɓe nattoɓe tikkere hofgo juuɗe ɓe natata tikkere hofgo juuɗe noon hujju juuɗe noon ko waktuji 250 waktuji 250 ene hawra balle sappo ufraba woni ñalawmaji golleteɗi balle sappo ɓe gollata ko tawa ɗum noon fuddoto tigui ko ñande tuggata ko ñande altine 14 lewru décembre ha yetto aljuma 17 décembre so tawi kadi gasɗo so ɗum ɓenni kadi ɓe nata kadi ñande nogas go décembre altine nogas go ha aljuma nogas joyi lewru décembre so tawi mba noon so tawi soɓe mbaɗi noon soɓe mbaɗi tikkere hofgo juuɗe noon ɓe kolliri tigui ko ɓen sokaɓe ko ɓen ɓurata tampude saabu kayit dendagal ko wiyete visite aji e nder ɗiɗon kasoji kala ɗum dofkoto ha laaɓa ha joni ko nder leydi Mali keddoɗen ma en limto eɗo saaha joni gouverneur uji yogga e région ngaji gouverneur uji taw gouverneur uji suwaɓe e nder région ngaji tawateɗi e nder leydi Mali gouverneur mo district mo Bamako ko biyeteɗo Mbaye Konaté lita ko Mbaye Konaté noon ko tergal e préfectoria hono gouverneur de région kay ko colonel Moussa Soumaré gouverneur région mo Koulikoro ko colonel Lamina Kampori Sonogo gouverneur région mo Mopti ko colonel major Abbas Dembélé gouverneur région Tombouctou ko commissaire divisionnaire de la police Bakouma Kanté gouverneur mo région mo Gao ko général de brigade Moussa Traoré gouverneur région mo Kidal ko colonel Fondé Malik Sissoko gouverneur mo région mo Menekan ko biyeteɗo Mohamed Alfani Maïga on ko administrateur civil gouverneur de région de Nioro ko colonel major Ali Anadji gouverneur mo région mo Kitam ko Daouda Maïga ko professeur enseignement secondaire wonno gouverneur région mo Dioyla ko Aminata Diallo ko membre conseil préfectorial gouverneur région mo Nara ko colonel Amara Doumbia gouverneur région mo Bunguni on ko général de brigade Keba Sangare gouverneur région Koutiala ko général de brigade Abdoulaye Sissé gouverneur région mo San ko colonel Ousmane Sangare ko gouverneur région mo Douenza ko Mori Sissé membre corps préfectorial gouverneur région Bandiagara ko Maïga Fana on ko membre corps préfectorial ko ɓeɗo woni tigui gouverneur uji oɗo saaha joni suɓɓaɓe yo gardo ɗiɗon région ngaji tawateɗi e nder leydi Mali ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sono wima to leydi Mali ko to leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo cellal aadi nder leydi Sénégal kanko e gollodiɓe makko ɓe kolliri alarba hande o caggal temedde jeenayi capanɗe joyi e jeenayi o neɗɗo kolkisa e nder waktuji nogas enayi ɓennuɗi tawa ko tumanoɓe ko fiɗaɓe rafi covid 19 e nder mabɓe noon hollirama tigui hen capanɗe tato e tato tawama e jaati ko fiɗaɓe ɗum noon ne qiime to banggue pourcentage ha 3,44% e nder ɓenɗe cellani hen sappo e nayyi ko contact suivi sappo e jeenayi o heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellani ɓe kadi sappo e jeetato kepti cellal mumen ha no hannirta ni prati galleji men tato ne tampine feewi ma ballete to banggue fofango hay neɗɗo goto noon ñalawma hande o tawa ala mo rafi o yooɓi Sénégal ene yaara tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni sappo e joyi ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom neɗɗo fiɗaɓe hen sappo e joyi ujunere temedde joyi capanɗe joyi e jeetato kepti cellal mumen ha no hannirta ni temetere capantati e goho kawrino Ela Diallo e oɗo saaha joni ko capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to legal Ouest Foire Dakar to Dakar ko babiraɗo goto jaro e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi tawa tigui e nder hoɗande mum wondani e wonki tawa noon to galle makko noon galle mabɓe noon ko immeuble goto tawateɗo caggal fédération sénégalaise de football hoddiɓe makko noon kolliri tigui caggal teski waktuji caggal ketti balle koye juuɗe kay suudu makko ne uddi ko ɗon tigui goto e hoddiɓe naati tigui tawi on tigui idi yitude wonde tawi o wondani e wonki omo leeli e leydi ɓe tawi kadi komo leeli e leydi gagnande kewɗe nde goni e ɓandu makko e oɗo saaha joni noon gendarmerie leegal ngal udditi hen losgoji juuɗe no fewi hollirama noon kanko babiraɗo o mayɗo o mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ko retraité ko kanko goto honno studio e nder étage goto immeuble goto ko kanko goto hodduno e alama o hodduno ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Rosso Sénégal ene tawe Rosso Sénégal en tawe Rosso Sénégal en tawe tigui to rewo leydi Sénégal sarakkerol hakkude mum e leydi Mauritanie hollirama noon ko bandi ko wuyɓe ɓe hinde brakkeruji jenno tigui e pharmacie goto sanga 2h du matin noon nde ɓe gaari yande e pharmacie vigile woni tigui deno pharmacie o nden dille ko ɗon tigui yalti faye mabɓe gam yidde sippirde mabɓe e hadde ɓe kay wande janggu mabɓe ko ɗon e garmi ngara hen ko ɗon tigui goto e
bandiji he dufti jasi muɗum soppi jungo makko ha serti e oɗo saha joni caggal nde ɓen bandiji ɗeɓe mbaɗi ngal noon baɗal ko ɗon tigui ɓe tacci ma ɓe ketti o ga banggue wiide jayne nde kanko oɗon noon denannoɗo oɗon pharmacie woni vigile o wiyeteno ko Hammadi Demba ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen juge woni ñawowo goto biyeteɗo Souleymane Teliko noon ko ñande 50 lewru jolala gonɗen ndu ko nden tigui woni ñawore makko ko conseil noon de discipline du conseil supérieur de la magistrature kañuma ñawatamo o ñawite noon ko wasde nundude e wasde moƴƴinde golle ɗe o halfitino hollirama noon e oɗo saaha joni ko sappo e joyi magistrat kañumen cuuɓa yo ñawmo e nder ɓen sappo e joyi magistrat suugaɓe noon hen sappo e ɗiɗi ko chef de cour ko ɓen noon poɗɗi ko ɓen toɗɗa ɓe sappo e ɗiɗi chef de cour ko ɓen toɗɗa yo ñawmo toɗɗa ɓe noon ko ɓeɗo hono Cheikh Tidiane Koulibaly e Mansour Mbaye ɓeɗon noon tawteti koto cour kañumen gardi cour suprême hono Lassana Diaby e Siré Ali Ba ko procureur uji de cour d'appel Assana Ndiaye wondude e Bachir Sey ɓeɗon koto cour d'appel mo Ziguinchor Sek Ndiaye wondude e Mandia Ndiaye ñanga ɓen ko cour d'appel mo Saint-Louis Alpha Oumar Diallo wondude e Ousmane Kane ɓe ko cour d'appel mo Kaolack Aminata Ly Ndiaye e Cheikh Tidiane Diallo ɓe ko cour d'appel mo Thiès e wonɓe ko ɓeɗo tigui toɗɗa yo ñaw oɗon biteɗo Teliko noon ko kañum tigui wonno mawɗo ndeɗo fedde walla ngal catal bitegal l'IMS woni tigui l'union des magistrats du Sénégal catal ngal noon holliri tigui wonde so tawi kay cour mo leydi Sénégal so waɗimo condamné ɓe keddata ko ɗon tan koɓe yahoɓe portoyde plainte e wullitoyade to justice mo CEDEAO o ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Burkina Faso paɗen to leydi Burkina Faso noon leydi Burkina yehino sungoji mum taw ko sungoji hooreji leydi gila ñande aleda ɓennuɗo o tawa kadi ko Roch Marc Christian Kabouré hoorejo leydi ndi ƴamtannoɗo deuxiéme mandat mum hollirin tigui guilay saaha Roma jarribo hollirino wonde wattaɓe ko kuka woni ko lawol gotol o ardata kañum lawol gotol heɓata polgo ɗum noon o latima ñalawma hande o saabu wayan ko résultat ji ɗi jalti taw ko résultat provisoire ɗina résultat ji noon ɓe kolliri tigui seni holliri wonde kanko Roch Marc Christian Kabouré o heeɓi polgu kadi o wonima voté o laamima dès le premier tour saabu kay o heeɓi 57,87% o woni élu dès le premier tour rewe makko noon woni ɗiɗaɓo ko biteɗo Edi Kombouango on ko jeeya koye landa wiyete ka CDP ko landa Blaise Compaoré ardino on heeɓi ko 15,48% ari tataɓe noon ko biteɗo Séraphin Diabiré on ko landa wiyete ka l'IPDC heeɓi ko 12,46% hakkude ɓeɗo ɗiɗi noon woni garɗo deuxiéme o e garɗo troisiéme o noon ko hakkude ɓeɗo ɗiɗi ko hen tiggo wiyete chef de file de l'opposition woni mawɗo lundiyankoɓe koye ɓeɗo ɗiɗo yaltata kono noon wawa suɓede joni so wona résultat ji kay taw ko sumgoji sarɗiyeji jalti ha laaɓi ko nden ɓe gandata e hoole mabɓe kay gonowo ko wiyete chef de l'opposition ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Burkina Faso ko to leydi Tchad paɗen ñande jamma talata ina wiyata alarba hanki o ko wat boniɓe tufino laana ndiyam taw ko laana militaire uji wonno kay nder lagde Tchad militaire uji jonnoɗi hono noon ndeɓe gaari ha to hakkude lagde Tchad ko ɗon tigui laana ka fetti militaire uji nayyi ko famdi kala mbasi hen pittali moon sappo e jeegom waɗɓe barmi hen barmanɗe musde no fewi no tawi tigui hakkude wuurɓe e mayɓe hono no wiiri dadiɓe leydi ndi ɓe kolliri dendagal gañiɓe noon ko hélicoptére araniɓe ɗon wawi tigui wadde ɓe évacué nawiɓe to lamorgo leydi ndi hôpital lamorgo leydi ndi eɗo saaha joni ɓe tawe juuɗe safroɓe ko laamu Boko Haram noon ko golɗo woni lawol gadanigol kene waɗa janggo mum taw ko laana ndiyama tuufi taw ko laana ɓe noon dadiɓe ɓe leydi Tchad ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Tchad ko to leydi Soudan paɗen Sadek Al Mahdi ko mennoɗo wonde hoore jagorɗo leydi Soudan o yalti aduna ha laaɓi tawa kadi ko mborosa Covid-19 kañuma yooɓi fittano makko kabaruji men joolam jaɓeri koto dowlaji tentuɗi Amérique pudorɗen koto leydi Chine pudorɗen to leydi Chine noon hoorejo leydi Chine ƴetti téléphone muɗum o wawi wadde félicité Joe Biden e oɗo saaha e polgu mum kay e sungoji hoorejo leydi bannoɗi ñande 3 lewru novembre ko oɗo saaha joni ko ñalawma hande o waɗi on tigui félicité koto dowlaji tentuɗi Amérique paɗen hollirama tigui nder waktuji nogas nayyi sakkete woni oɗon ñalawma hande dowlaji tentuɗi Amérique waɗi record woni tigui to banggue mayɓe e oɗon rafi biteɗo Covid-19 saabu kolliri ñalawma goto ko ujunnaji ɗiɗi e temedde nayyi o neɗɗo rafi o yooɓi fittano mum e nder dowlaji tentuɗi Amérique o bila ɓurɗo musde no fewi tugui kay lebbi jeegom ko rafi o naati toon faade oɗo saaha joni ɓe meeɗa hebde bilan mbaɗuni musde koto Dubai paɗen vol commercial woni laana ndiwoka taw ko jonnowo commercial woni hiɗantoɓe ummade Dubai faade Israël laana mabɓe gadan
Lanka ko nyalawma hande woni idi kede ko diwi tigi to li Dubai ka juri to Israel ta ko vola direct ko gollo non woni lawol garnegol siftinde non e oɗo saha joni Dubai e Israel koko cifodiri sifande jamma koto leydi Brésil paɗen capantati e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittali mumen e accident musɗo taw ko accident lawol bannoɗo ñalawma hanki to funnague to bannoɗo ñalawma hanki to worgo ɓajo funnague leydi ndi capantato e neɗɗo wasino hen fittano mum koto leydi Turki paɗen alkamisa hande o no gas jeegom jolol hitande ujunnaji ɗiɗi e no gas tribunal mo leydi Turki o ñaawi ɓe ñaawi temedere capantato yimɓe jeeɗiɗo hakkude taw kadi ko nangonoɓe tumanoɓe noon juuɗe mumen moddude e yinnode derguidde laamu Recep Tayyip Erdogan e coup d'état moɓe jinno wadde en 2016 kamɓe temedere capantato e jeeɗiɗo ɓe noon ko hakkude dadiɓe ɓe bartoɓe towɗo wondude dognoɓe laade taw ko laade ɓe armée de l'air ɓe leydi Turki kamɓe temedere capantato e jeeɗiɗo kala ɓe ñawama kaddi gurdam mabɓe eɓe coke en koto leydi Corée du Sud paɗen leydi Corée du Sud kañum ñalawma hande o heeɓi record kañum to banggue raɓaɓe oɗon brosso biyeteɗo Covid sappo e jeenayyi saabu ñalawma hande o ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi temedde joyyi capanɗe jeetato e yimɓe tato neɗɗo dabaɗo ñalawma goto ɓe kolli ɗon ko rafi coronavirus naati windere nde faade oɗo saaha joni ɓe meeɗa heɓde yimɓe fulɓiniraɓe de ñalawma goto koto leydi Iran paɗen Kili Mor Gilbert ko debbo australo britannique ko debbo nangonoɗo e nder leydi Iran tawa kadi o tumano ko arde ñukkinade woni ko wiyete espionnage ko nangonoɗomo soka guila 2019 tawa kadi o tumana ko leydi Israel kañuma nullomo e waro ñukkidino ɗum ko cokonoɗo noon e nder leydi he guila 2019 o hoppitama ha laaɓi goppirgol makko noon ko gostodiral prisonnier tati iranaɓe hen goto ko homme d'affaires heddiɓe ɗiɗo ko jamureɓe sokonoɓe to leydi witendi Thailand kañumen goppita ha laaɓi ɓe gostodiri e oɗon debbo biteɗo Culimor taw mbiɗen ko australo britannique koto leydi Argentine paɗen Jigo Maradona ko petnoɗo fugu koyguel ngana dowluɗo mo jeeya ɓurnoɓe dowlude e saaha mabɓe kay ko on Jigo Maradona noon kañuma yalti aduna noon ñalawma hanki o nder suudu makko to lamorgo leydi mabɓe yaltiri aduna duuɓi capanɗe e jeegom ñalawma hande o ɗon goski makko ƴettama nawama tigui to palais présidentiel ko toon tigui goski ki ko toon waɗete ko fati kay e finirayuji makko hollirama noon e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe jalti e booli gam rendudemo hommage hollirde e sunare mumen mawɓe e musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ɗo ko musidɗo men seydi men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.